Piindi TV koy dañi wune, mbiyen Piindi TV. Piindi TV dañi wune, mbiyen Piindi TV. Piindi TV dañi wune, mbiyen Piindi TV. Piindi TV. Assalamu aleykum on banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, amtuɓe yeeɓde ayawo Piindi TV. Min calmini kala kaalawo ɗemngal fulfulde nde. An anndi to ngonɗaa e to ngonirɗaa. Wantooro tawima ɗoon, salminiima calminaaɗi tedduɗi gonduɗi e needi. Caggal yettude Allah noon e juulde e giɗo mum, mi yetti neena, mi yetti baaba, mi yetti ɓe rewintooɓe, yeeɓooɓe émission Comédie Show, Comédie Show. Hannde noon mi arti kadi e jabbal gonngal, nde wonno mi haalni on, min kala ko faati e mogo, kala ko faati e théâtre, kala ko faati e tan théâtre pulaar ko heen njahanmi. Nde wonno ko en mbaawa yaade, machallah, culture waawa yaade sans théâtre pulaar. Donc min ko heen tan ndillanmi. Hannde noon mi addi ɗo yimɓe waɗɓe fayida, ɓe korsinmi, kadi golliiɓe golle waɗɗe fayida. Nde wonno min plateau mo ƴeewanmi tan ko gollotooɓe. Kala mo mi noddaani ɗo tan, hoto mettin. Sa waɗi ko moƴƴi tan, inchallahu rabbi ma ar ɗo. Ko ɗum jiilotomi. Nde wonno théâtre koye ƴiiƴam am woni, koye nguurndam am woni, ko huunde nde njiɗmi. Ɗum tahi kala ko mo ngannduɗaa ina liggoo tan, mboɗo invite ma ɗo e plateau mo. Invite mi noon hannde ko série gooto baɗɗo fayida, ina wiyee Zeydi, le fils de Khalifa. Oɗon nganndi on ɗon série ko série baɗɗo fayida, kadi ko série baɗɗo sensible, kadi ko série mo ngannduɗaa, machallah, ne waɗi qualité no haanirta ni. Donc ko hannde ɓeen mbaɗmi invité ɗo e nder plateau am Comédie Show. Caggal nde calminmi banndiraaɓe ɓe, mi waɗat on présenté jonnde nde, jonnde wonde fayida nde. Mi addoro e mon frère Kisma Sy, sabu ɓe mbi mo yettaani Allah yettata sababu ko aan saabi oɗo invitation hannde. Mi fawa heen Oumar alias Aykon Dia, frère am, machallah. Mi salminiima Seydi Dia, ñaamoowo ñebbe. Mi arta junngam ñaamo, mi salmina ɗo sehil am, Mamma Gaye. Mi salminiima, mi juurimaama Mamma Gaye. Maayo waɗi ndiyam. O noon ko ɓinngel am. Ɓinngel am, sehil am, hono El Hadji Ba. Mi salminiima, mi juurimaama. Donc, calminaaɗi ɗi ko ɗoon tan haaɗata. Mi totta Kisma Sy, sabu ɓe mbi alaa gonɗo paso ma, so wonaa mo ndennduɗaa meccal, mo kodduɗaa, mo ngonduɗaa, oɗon ngondi e gondigal baɗngal fayida joonngal. Donc, teddungal ngal mi ruttina ɗum e ma, mi tottuma micro o, mbaɗa présenté banndiraaɓe ɓe. Auzubillahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Caggal yettude Allah e nelaaɗo muɗum, en njetti jinnaaɓe, en njetti neene e baaba, en njetti kadi sababuuji ɗi. Mi salmini hono PDG meɗen Daouda Moussa Dia. Mi salmini directeur men Abou Sambo Diop, e wonde directrice men des programmes Tata Leila. Mi salmini mawɓe galle o fof, mi yejjitaani hay gooto. Haa yetti e technicien ji men, cadreur uji ɗi fof. Kamɓe fof mi salmini mon maɓɓe, innde muɗum e yettoode muɗum. Mi salmini kadi ɓe jooɗiɗen ɓe. Mi salminiima Aïcha Wane, mi salmini denndaangal ndaarooɓe Piindi TV. A jaaraama, Oumar. Mbaɗen bref tan, yaawa seeɗa, salmin banndiraaɓe ɓe. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. En calmini denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe ɗo henne kala, yeeɓiyankooɓe ayawo Piindi TV e denndaangal wonɓe ɗo henna, teeŋti kadi ardiiɓe galle o, en mbiiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jaaraama Seydi Dia. Jaajaaɓe, aɗa anndi ko ɓe njehi fof maɓe kollir koye maɓɓe. Eyi, Essa, o noon ko Essa, oɗo mo njiyoton ɗo, ko min janngini ɗum théâtre de. D'accord. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mbeɗa salmina banndiraaɓe sehilaaɓe. Salmina kadi kala jeeɓo Piindi TV. Donc kadi mbeɗa welti kadi e oɗo invitation, surtout eɓe ngardumi ɓee ɗo quoi. Donc Aïcha, so wonaa e weltaare tan. Mbeɗa salmin ma kadi, mbeɗa duwano ma, mbeɗa ñaagano ma kadi Allah. Aan anndi ko njiɗɗa e émission o, yo Allah yettin ɗum, inchallah. Mbeɗa salmina kadi mawɗo galle o, gila dow haa les, inchallah. Jooni noon ngareten koye Alhaji, Alhaji Ba. Ɓinngel am, sehil am. Waaw, ko noon. Bon, assalamu aleykum à tout le monde. Caggal on njettumi Allah e nulaaɗo mum. Yettude neenam e baabam. Mi salmini tous les internautes de Piindi TV et tout le monde, tout l'effectif, quoi. Waaw, les cadreurs, cadreuses. Ndeye Fatou, donc, machallah, quoi. A salmini yimɓe. Salmini yimɓe fof. Jooni, aan ko ngonɗaa e Zeydi, le fils de Khalifa? Aan ko ngonɗaa heen? Ko an watta holɗum? Seydi, min woni almuudo. An woni almuudo? Min woni almuudo tokooso, eeyi. En, non, non, ko liggotoɗaa heen, holko woni heen liggey ma? Eeyi, ko mi almuudo rek. A haal tan, haal. Sa haalaani mi haal. Eeyi, jooni ɓayde ko almuudo, mi haal ɗoon, almuudo o woni scénariste o, woni réalisateur o, e holɗum goɗɗum kisna? Metteur en scène. Metteur en scène, machallah. Tabarkallah, machallah, on est fier de toi, parce que sa tawi ka ɓinngel amen, aɗa waɗa golle baɗɗe fayida, min pawi heen gite amen, emin paarnoro ma no haanirta ni kadi. Machallah. To min ndarii fof, emin paarnoro ma. Donc, emin njiɗi kaalna min, ɓayde ko an woni scénariste o, kaalna min pourquoi Zeydi, fils de Khalifa. Parce que innde nde déjà ne teddi. Kadi o njaafoɗaa ɓinngel am, aɗa waɗi osé, Khalifa e hoore mum, ngaddaa ɗum ko fotine e série. Donc, e théâtre, oɗon nganndi Khalifa sa memi ɗum, ma mem seeɗa e diine o, ma mem e diine o. Donc, pourquoi mbaɗɗa osé, mbaawɗa nannude, supposons jooni mbiya diine e jamaanu, parce que min ko noon njiirumi série o, waɗi ko diine e jamaanu. Pourquoi mbaɗɗa on osé? Bon, merci, a jaaraama e question o. Adii fof, ko mbiɗa ko tan. Pourquoi Khalifa? Ko kamɓe ngoni référence amen. Eeyi, surtout enen juulɓe, enen juulɓe ɓe. Donc, on est des musulmans, hannde so min mbaɗa huunde, ene fof ƴeewen heen ngartam leñol amen, aussi e ko ngonɗen ko, njibinɗen koye diine, koye gal, koye juulɓe quoi, tu vois. Donc, série o no teddi, c'est vrai. Parce que le fils de Khalif, pour min daña autorisation rek, weeɓaano. Kisma, o tampi heen no feewi, a faami. Ah, ko ma dañon autorisation? Bon, au début, min njahno min pour min tourna haa para, mais min njaha min daña autorisation. Bon, donc min ngummi Mbour, min njehi direction cinématographie. Donc, après 2 jours, hein, je pense, min njehi, min mbaɗi arrêté tous les tournages. Min njehi haa toon, min tampi heen kadi. Kamɓe no min njehi nde haa toon kadi, ɓe mbi ɗo oɗo film no waɗi sensible. Ne waɗi sensible. No waɗi sensible. Le fils du Khalifa, il faut ɓe njiya scénario complet, il faut ɓe njiya vidéo, il faut ɓe njiya ɗum ɗo après. Donc, Kisma, min e Kisma, min ngari haa Dakar pendant 2 jours. Après le troisième jour, kanko yehi. Donc, parce que il faut mi waɗa ɗum. Ɓe njehi haa kamɓe ɓe paami, minen min tampi heen, waɗaama investir. Jooni ɓe mbi oɗon mbaawi continuer, mais il faut mbaɗon ɗum ɗo. Toon titre o. Eeyi. Titre o. Donc, Kisma ma ɓuri heen haalnude quoi, parce que kanko yaano heen. Ko mbaawmi haalde rek, e ko mbiɗa ko pourquoi oser. Pourquoi oser woni? Série o avant tout d'abord. Ko série mo ngannduɗaa gila 2012 liggotono. A ɓooyi liggaade heen. Voilà. Wonaa hannde rek fuɗɗi quoi. Série o koko fuɗɗi, ne liggee, ne liggee, ne liggee. Chaque fois amin liggo heen. Parce que il faut min mbaɗa huunde pour leñol ngol. Non, pas leñol, parce que série o waɗanoo ko pour leñol ngol. Non, so mi yii waɗanoo ko pour leñol ngol, wonaa fenaande walla goɗɗum quoi, ko goonga. Parce que mi waɗno série rek, ah. Ko en français o winndano. En français winndano. Jooni min mi sikkaano bo mbaɗa ma waɗa e pulaar, honnêtement. Min cikkannoomi ko e olof walla, mais so ari ɗo e Pindi, c'est à cause de Kisma, honnêtement. Te huunde fof o waɗi heen pour arde ɗo quoi. Voilà. Te kadi mboɗo anndi mettaani ma. Non, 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 avec plaisir, avec plaisir. Kisma. Bon, en fait, artude tan e le fils du Khalife. Au début, titre o innde ko le fils du Khalife wonno. Alay sago kaalen, alay sago kaalen pour laaɓe koye yimɓe ɓe quoi. Kanko Alaji addi mo ɗo ko série goɗɗo. Est-ce que a faami? O arno ɗo ko pour liggaade série goɗɗo. Série goɗɗo mo ngannduɗaa ko e Piindi waɗuno produire. E nder heen min nganndotiri. Nde min nganndotiri, min liggi e oɗon série, est-ce que a faami? On série no foti waɗeede clôturé. O haalni mi haala scénario o. Avant mo haalni mi haala scénario o, won mbeɗɗo noddude, mbeɗa woni France. Wi kam so tawi mi nani haala scénario le fils du Khalife, yo mi waɗ feere fof mbele en waɗe pulaar. Mbeɗa haalde innde makko, kaalannomi ɗum, on woni Cillo Fatima. Kanko haalannoo kam ɗum. Bon, caggal muɗum ngarmi ɗo, tawmi ɗo, bon, waaji gooto ne liggoo ɗo, ene wiyee Ousmane, won ko waɗannoo ɗo réalisé. Haalni mi haala scénario o. Nde o haalni mi haala scénario o, Allah waɗi njeeɗidirmi e makko, est-ce que a faami, ɓe mbaɗi kam mo présenté. Namdi momi heen quoi. Nde o haalni mi, mbiyam est-ce que omo waawi addande mi scénario o noir sur blanc? Épisode par épisode, séquence par séquence, prise par prise. Est-ce que a faami? Min ndaari ɗum. O addi ndaarmi, min ça m'a convenu. Waɗi mi convaincre, njaami kollumi PDG. Nde kollumi PDG Daouda, woodi ko ndaari heen. O wi kam ɗum ɗo ɓurnaani mi waɗe e leñol meɗen. Est-ce que omo waawi waɗde ɗum modifié? Mbimi, en tant que scénariste, normalement on foti jogaade technique waawde waɗde ɗum modifié. Bon, on côté, o waɗi ɗum modifié. Nde o waɗi ɗum modifié, min njehi tournage, min njehi tournage, emin ngannduno saɗa tourne cinéma, aɗa foti jogaade autorisation tournage. Mais comme ko YouTube wonaa télé, min mbi pour l'instant, eɗen mbaawi fuɗɗaade ƴeewen. Min puɗɗi, Allah waɗi, won séquence tournetnooɗo, il fallait que on séquence tourne e oɗon heure vers les 3 heures du matin. Ah, eyyi, ko heure o. Et puis gendarme ɓe, kañum en ene mbaɗanoo ronde mumen, ɓe njiɗi, ɓe njaggi ɓe quoi. Nde ɓe njiɗi, ɓe njaggi ɓe, le lendemain ɓe kaalni, ɓe kaalni, mbi bon, ok, on n'a pas le choix. Eɗen njiɗnoo ƴeewde autorisation tournage o, il est temps que hankadi ƴeewoyen mo. Min njehi, min ƴeewoyi mo. Nde min njehi, min ƴeewoyi, ɓe mbi série o no wiyetee, min mbi Le Fils du Khalife. Ɓe teddi? Ɓe ndogi. Ɓe ndogi. Ɓe ndogi. Ɓe mbi oɗon njogii droit. Ɓe mbi oɗon njogii droit de. Mais il faut ngaddon synopsis, ngaddon scénario, ngaddon les cinq premiers épisodes. Jooni holno min ngaddirta les cinq premiers épisodes? Min ngalaa autorisation tournage saka min tourne ɗum. D'accord. Est-ce que a faami? Donc il était obligé min cippiren pendant 2 ou 3 semaines, amin cippiren hamin keɓi autorisation tournage. Te mi haalma Aïcha, ko conseil dokkami. Kala baɗo série muɗum, yo ƴeew autorisation tournage. Autorisation. Parce que mi haalma won nokkuuji, won nokkuuji hannde ɗo e Sénégal, drone woni ko ummata ko. Won to ngumminta drone, to ngumminta drone, aɗa waawi dañde problème aji mawɗi, problème aji mawɗi surtout. I min, donc min, autorisation tournage, c'est hyper important. Artiste o, nde mi anndaano drone, nde njiimi drone, te ko min filmatnoo, mi dañiino problème de. Saka noon goɗɗo mo anndaa ko drone firti. Donc, kadi vers les 3 heures du matin, aɗa fawa drone kadi, ɗum kadi ne hulɓini. Kadi kañum waɗat ma protégé. Autorisation tournage ma waɗat ma protégé. Mi haalma série ji keewɗi nan ɗo e Sénégal. Ngala autorisation tournage. Min, mi anndaano ni tournage. Ɓe njaha ɓe mbaɗoya hakkunde seeɗa quoi. Min kam mbaɗami conseil yimɓe, so yoɓe tourne, yoɓe ƴeew autorisation tournage. Onon artiste ɓe, mami are mon jooni, jaafoɗon, inchallah, mami are mon. Kono ngaranmi koye El Hadji, mbiɗa yiɗi arde e ma, mi namdo ma, to ɗum ɗo, ɓayde ko a scénariste, miɗo namdo ma, onon série mon o, elle ko drame tan mbaɗɗon heen, on mbaɗaani heen comédie. Te oɗon nganndi jooni yimɓe ɓe ɓuri yiɗde ko comédie, parce que nde wonnoo problème aji ɗi no keewi, souci ji ɗi no keewi. Kala jooɗiiɗo tan e jooɗi etti temps mum ne yeeɓa e internet walla e télé tan, yiɗata ko ngannduɗaa ko jalnata yimɓe, walla divertissement dal, ko ɗum yimɓe ɓe ɓuri sohlude. Mais dal, onon série mon o, min tesntiimi heen tan ko drame. Pourquoi? Bon, ok. Walla? Peut-être wiyetee ko comédie o heewaani. Kono ne waɗi comédie. Ay, e ɓoccitiiɗo nan heen. Sa ƴeewi Bamum Leera rek ko comédie waɗata. E ɓoccitiiɗo. E commissaire o, e ɓoccitiiɗo. Sa ƴeewi ɓoccitiiɗo. Ngara kadi e Bachir. Donc, amin mbaɗa comédie, mais autrement. Wona ko heewi yiyeede ko. Comédie waɗa déguisement, accoutrement, wona ɗo, na fija ɗo, na jela ɗo, na yana ɗo, genre. Non, non. Mais comédie, comédie baɗɗo civilisé, comédie baɗɗo civilisé. En plus, comédie pindinoowo quoi. Message, comédie avec message. A faami? Ɗum min mbaɗta. Ɓoccitiiɗo sa ƴeewi, ko gaa mo ngannduɗaa ko ancien. Wonno ancien ancien combattant. Won toon kadi winndannoo ko PV ji. A faami? Donc, police, kala police mo njaaɗa, ma yi toon ancien. Eyyi, binndot, gonnooɗo policier watta winndude PV. Ɓeen sa ƴeewi ɓeen, en général, ɓeen nganndat, ɓe njiɗat waɗde humilier policier ji tokos ɗi, tu vois. Donc, ɗum min mbaɗi ɗon partie comédie o. Min ngari kadi le faux soulard, Bamum Layla. Bamum Layla, sa ƴeewi, comédie, ko ɗum ɗo comédie vocale o jogii. Donc, so haali, a jarat forcément. Parce que ko ɗum o waɗa e makko quoi. A faami? Ko ɗum min mbaɗi, min liggey côté makko ɗon. A faami? Kadi o rôle. Mais o wona comédien, pourquoi o noddaani comédien ji? Minen emin jogii comédien ji haalpulareeɓe, heftinaaɓe, waawɓe comédie. Mais o wona comédien, hoto mbaɗee mo comédien. O ko drame o waawi. Mboɗo anndi mo no feewi, ko Boyu Jam. Ɓee ɗo ɗiɗo fof ko Boyu Jam. Ay, acteur alaa. Acteur alaa. Acteur alaa. Comédien alaa. Ko rôle woodi. Ko rôle woodi. Tu vois? Min cohli oɗo. Ay, no min nguddata nde jooni jooni, kanko wonɗo ñaagude. Wona e Alxuraan mo haali o, affaire. Donc, ɗon min cohli mo. Ɗum cohluɗon. Ɗum min cohli. C'est vrai. Et puis kadi omo wadda heen kadi ko jaroowo. Eyi. Te omo kadi, mi faamaani. Voilà. Kono donc, ko ɗum ko code uji quoi. Code. Ɗum cohlunoɗon. Film série o. C'est-à-dire départ o waɗi ko code zéro. Code zéro ko signifié. Ko yeeso anndete. Inchallah. Tu vois? Donc, kanko, omo jogii ɓiyi ko sulaar, ko joroowo, mais omo jogii ɓiyi ko moƴƴo. Tu vois? Jooni kanko bonɗo, kanko bonɗo, pourtant omo janngi Alxuraan. Ndeysaan. Te ni no woodi. Nana e société o. Nana e société o. Voilà. Donc, ko ɗum quoi. Wona parce que min mbela tan min ƴetti mo. Parce que mi anndaa mo auparavant, avant série o, mi anndaa mo. Mi anndaa mo. Non, non, non. Jooni mi arta e Kisma. Mami are mon de Star, hoto keppe, parce que onon cakkittoomi. Aan Kisma, aan no mbaaduɗaa e amen ni. Min kam ko hooram kaalanmi. Aan série Zeydi le fils de Khalifa, ko série ma, aan jeyi. Ko aan jeyi série o. Mais ko njahata aɗa noddoya sukaaɓe rewɓe, walla ko mbiyaton komin nayaɓe, komin nayaɓe, kono haa jooni e kon komin keddora, ah? Mais pourquoi onon on noddaani min? Peut-être min kam ko hooram, hooram kaara, mi haalnaani hay gooto hoore. Pourquoi a noddaani mi? Aïcha won ar, ko mboɗo jogii toon rôle uji ɗi ponmi cuuɗi, pourquoi a noddaani mi aan Kisma? Min ko aan kaaldanmi directement. Pourquoi a noddaani mi aan Kisma? Mbiyaa kam ar, emin jogii sena, ɗum ɗo, no wiyeteno? Casting, te kadi onon casting mono, min alaa fof to eñmi casting. Min daa mi jooɗi mboɗo yeeɓa Piindi tan, haa njiimi bande annonce yalti. Zeydi, le fils de Khalifa. Mais pourquoi ɗum ɗon? En fait, Aïcha, mbaɗa welta e question he, parce que so tawi mi jaabimaama tan, a hokki am occasion jaabaade heewɓe. Kadi jaabaade nde ni ko détail, ɗum souvent, ɗum won détail uji mi jaɓata ni haalde. Mais ɗo mami haal comme ça, aan kam paama. Kadi yeeɓiyankooɓe so tawi maɓe paam, ɓe poftina koye maɓɓe quoi. Aïcha, ndokka men tan ko yeru tokooso. Oɗo Oumar Akon, ɓiyi ko rôle mo joué o. Est-ce que aɗa wawi joué on rôle? Non, mais wona rôle, mais rôle mawɗo. Ah, rôle diriyanke. Mboɗo wawi joué rôle diriyanke, an nene Oumar. Aɗa wawi joué rôle diriyanke. Aɗa anndi culture. Culture, neɗɗo wawa wiide ene udda culture. Ene wiya ko ɓeeɗo tan mbaɗata culture, c'est pas possible. Culture way kono maayo geej ni, ene yaaji. Est-ce que a faami? So tawi aɗa waɗa culture, a waɗa généralisé. A addat des nouvelles têtes. A addat des nouvelles générations. Est-ce que a faami? Duttoɗa mbiɗa produit o ko produit am. Produit o wona produit am, ko produit Piindi. Mais ko aan woni ɗum ɗo dal. Eyyi, min komi chargé de production. Ay no ngonmi chargé o production, oɗo produit ni. Mi woni no chargé production e série goɗɗo. Hay sinno étiquette o winda Kisma chargé de production, parce que ça n'a pas d'importance. Won importance o ko waɗde liggey o, liggey o waɗata. Est-ce que a faami? Série Galle Amadou, j'étais chargé de production. Min mbaɗi Ramadan. Est-ce que a faami? Min mbaɗi lewru koorka. Fusi Aduna, j'étais chargé de production. Mais c'est pas ça l'importance. Wona ɗum woni importance o. Importance o ko message o. Avec les gens qui vont avec. Est-ce que a faami? Yimɓe yaadooɓe heen, yaadooɓe heen. A jaabaaki kam question o. Mbima pourquoi a noddaani min? Minen, min jooni série mono, à part Mama Gueye, Oumar alias Akon, Dieynaba Sow. Aɗa no min wona scénariste. Ka jiggoyiiɓe. A wona, a wona. Mi haali, mbiyam mi wona scénariste. Donc mi haali, mi geni haala ka. Min mi wona scénariste, mi wona scénariste. Donc mi jaabanoma, hein. Parce que kanko, jooni ko an woni scénariste o. Non, mais mi jaabanoma quoi. Parce que omo daña retour uji kewɗi e ɗiɗon haalaaji. Kisma ni, mais Kisma o wona scénariste. Kisma wona réalisateur. Kisma wona metteur en scène. Tu vois? Kisma e hoore mum, koko sohla e série o, o adda. Cinq séquences o dañi e épisode aji ɗi fof. Non. Cinq. Cinq tan? Cinq. Te ɗum namna, te ɗum min njeyamo ko. Genre, ayi cinq séquences ɗiɗon o dañi. So tawi min njiyno goɗɗo ɓurɗo mo ɗum waawde, walla min boog, min en tant que personnellement, so mi yiyno goɗɗo ɓurɗo mo ɗum waawde, min ƴetta ɗum. Kanko ko chargé de la production. A faami? Production o, holko scénario o sohli. A faami? Kanko o waɗa chargé o e ɗum ɗon. A faami? Kadi ko superviseur. Maanaam minen kemin juddu jeeruji. Kono amin tinno e pulaar o seeɗa peut-être, mais won konngi ngannduɗaa min nanaani ɗum e pulaar. A faami? Ni jooni so min jooɗiima montage, ay ni jooni so min parii ko montage min payi. So min jooɗiima montage, won konngi ngannduɗaa ko kanko firtanta tan. A faami? Won ko ngannduɗaa kadi ko woni arrière plan, comme genre superviseur mo ngannduɗaa so min jooɗiima tableau, kanko o yiyata ko ngannduɗaa o, a faami? Comme ni jooni so waɗi feu raccord en, affaire ɗon, o wi, no, i, ji, ɗum ɗo, won, ɗum, a faami? Genre, ko Kono dal affaire o, Kisma wona heen haydara. Non, hay mbaɗen casting. Mbaɗen casting. Non, ko woni heen ko, woni ko mbimami ko. Ko woni heen ko, woni ko mbimami ko. Weeɓaani chargé de la production. Kala gannduɗo production, annduɗo weeɓaani. Galleeji an loota. Otooji an ƴettata. Artisaaɓe an loota. Wiyata kadi, ƴettane kam kaari. Yo ar o joue ɗo. Wiyata noon. O wiya hono? Wiyata noon, an, comme an woni scénariste o, wima, addanam ɗo, mboɗo yiɗi ngaddana kam Penda Ba, yo ar, parce que Penda Ba, omo yooɗi, omo yonta, so ko sal. Kanko omo anndi, kanko e hoore makko. Kanko e hoore makko. Ah, mi sikki, o meeɗa kam ɗum haalande, han, mais mbiɗa sikki o watta ɗum. An ko tawi? Parce que heewɓe nan dari noon, no mbiya hay épisode in yahata. Donc, maanaam produit o, l'homme qu'il faut à sa place. Merci beaucoup, mon fils. Mami atte ma. Mi ara e Essa, Mama Gueye. En tant que artiste, en tant que comédien, mboɗo namdo ma yiyannde ma e série o. Kadi ko onon namdotomi, onon comédien ji ɗiɗi wonɓe ɗo, wonɓe e série o, kalnon min série o e kuccam série o, ko série o fayi. Tout d'abord, kadi rôle ma baɗɗo importance mo jouɗa heen en tant que commissaire. Ok. Donc, wonko wattini haalde, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Je crois que so wiyama artiste, déjà c'est vague, no yaaji. Artiste kam, architecture nani heen, menuiserie nani heen, nani heen. Kono so wiyama artiste comédien walla acteur, wonto fayi. Wonnoɗa ɓe ciblé. Donc personnage, ɗum woni profil. Mais ne seeti seeɗa, kono seetaani haa wuuro. Profil ko mbaɗdi. Personnage ko mbaɗta incarné ko woni personnage. Ɗum woni a ummoto ɗo, a anndat to paaɗa, kono so a ummiima ɗon, a fayi toon, anndu ko nawma heen, kono so a yettiima kadi, saɗa rutto, aɗa rutto goppa ɗon ɗum ɗon. Ɗum woni personnage. Hannde ngona policier, janngo ngona kaangaɗo, ɓaawo janngo ngona ceerno, ɓafti ngona goɗɗum e goɗɗum. An noon, rôle uji baɗɗi fayida tan ƴettoɗa. Aɗa yiɗi ko weeɓi. A faamaani, min ko mbaɗanmi ko fof, déjà, non, ko profil am nawatam toon tan. Ɗon jooni, min, mais e personnage mo naatanmi o, wonaa tan en tant que min yiɗde mi yaade toon nde. Parce que min mbeɗa waɗno opté e goɗɗum. Kanko en tant que scénariste ou réalisateur, koye personnage goɗɗo o yiino kam. Mais à un moment donné, o wi kam, "Père, min njiɗmi ko mbaɗna kam ɗum, parce que ɗo to tolni en ɗo, ko an tan njiimi ɗo." Mbimo, "Alaa problème, min de ɗo to njiitam ɗo, hay so a waɗi kam kaangaɗo de, mi jaɓat." Min ko deux choses woni ko mi jaɓaani jouer, te mi wonta, mi wona joueur ɗum. Mi watta rôle bebbati gorko. Wiigo, e mi ƴettata kadi mi yaltinta terɗam. Kono ko heddi ko fof, so mi jounaama ɗum, mi jouat ɗum. Parce que min waɗi opté on noon métier, ko min yiɗi ɗum. Kono noon aɗa yiɗi rôle uji rewɓe, takko ma, taaro ma, ɗum ko nguurndam. Le théâtre, c'est la vie de tous les jours, quoi. Ko nguurndam woni ɗum. A faami? Donc, ko ɗum woni affaire o, ko ɗum woni ko yiyetee ko, ɗum woni ko yiɗaa ko. Ko yiɗaa ko woni o luɓu, déjà an ko jouata ko, parce que an ko jouata ko, tant que a waɗaani ɗum sentir, déjà ko yeeɓooɓe ɓe mbaɗta ɗum sentir. Hein? Donc, min, so mi tottaama rôle, mi ettoto itta, gila gallam ko toon ngiɗotoomi, naatde e nder peau rôle o. Min ko ɗum noon mbaami. Ɗo jooni mi wonde e maɓɓe. Somon, quelques jours. Mais min, so mi fini, so mi fini tan, toon ko mi alkaati de. Mais kamɓe ɓe nganndi, est-ce que mbeɗa fija walla mbeɗa jala? Non, namdo ɓe, namdo ɓe. Durant tout le tournage, min, et puis pourtant, wonɓe nanngaani ni ko goɗɗum, mais min mbeɗa anndi ko mbaɗirmi noon. Parce que j'ai porté un rôle mo ngannduɗaa, déjà mi yiɗaa dérangement. Heen sahaaji mbaɗo no ara tan takko mi waɗa, mi ƴetto seeɗa, mi yalta heen. Kono vraiment, mi yiɗa toujours wonde à l'écart. Mais won noon ɓe paamirani. Jooni noon, ngaren seeɗa e série o, Aïssa o. Donc, j'ai eu l'occasion hannde kadi mi haala quoi. Min kam, je suis fier d'être Haalpulaar. Mais min koye Jolfuɓe ni ɓurmi anndireede. Parce que ko mbaɗmi e série ji Wolof ɗo jooni, série ji ɓurɗi mawɗi e Sénégal, min mbeɗa jeyaa heen, mi joue heen. Eyyi, pour ne pas citer, so mi haali tan, déjà. Non, mais aɗa waɗi citer, bien sûr, pourquoi pas. Mœurs, Idole, Rewolen, Secret de famille. Yan, wona, won ɗi ngannduɗaa sax, ils sont en cours déjà. Soit ni fuɗɗa dogde télévision. Mais ko waawi heen wonde ko min, ne welami, parce que min ko mi Haalpulaar, neenam baaba. Kadi ko ngonɗaa ko pulaagu waɗma. Ah, te kala ko ngonmi kadi, ko pulaar waɗi mi. Mais kadi, le fils de Khalifa, wonaa kañum série ngiɗimi waɗde kadi e pulaar. Mais mbiɗa yiyi heen hooram de trop haa ngannduɗaa vraiment, kanko jii mbeɗa haalantunoo mi, kanko e Kisma. Min ɓe mi waɗi pas mal de série ji ɗo Haalpulaar, pulaar. A faami? Mais non, mais non, mais c'est bien, série o. Bon, mi yii heen hooram grand. Non, mais c'est la vérité. Aɗa anndi neɗɗo kadi? Non, mais yiɗande hoore mum, heɗo mi rek. Min kam, yiɗande hoore mum wonaa añande banndum. Min ko dañmi e Haalpulaar, ko dañmi e Jolfuɓe ko mi suwaa dañde ɗum e Haalpulaar. Heɗo ɗe, je pèse bien mes mots. Min kaaloowo Mamma Gueye, mbimi. Heɗo mi tan, eyyi, ko ɗum tan kaalani, an kay heɗo mi tan. Heɗo mi tan, heɗo mi tan, heɗo mi, mbimi. Ko dañmi e Jolfuɓe e série ji maɓɓe e publicité ji, mi suwaa ɗum dañde e Haalpulaar. Mais ko dañmi e série Le Fils de Khalifa Zeydi, mi dañaani ɗum e série ji goɗɗi taw. Hawnaaki noon mami dañoy. Kono pour l'instant kam, ɗo kam, ɗo kam, ɗo kam, ɗo tamaate ɗe ngoni quoi. Eyyi, ko noon wayi. Voilà. Piila e xoyom xoyom e Piindi TV. Piila mburu bi di xoyom xoyom e min. No wiyetee Pulaar, Aïcha? Xoyom xoyom. Ɗo ɓoxñoto. Wiyetee ko. Mburu o ko Piindi ɓoxñoto. Eyyi, mi arta e denɗiraagal am, Oumar alias Aykon, mon frère. A nani ko Mama Gaye wi ko. Kono an, question goɗɗo namdoto ma, ne foti million ŋaaji keɓɗa e série o? A leeri wona ni mbanoɗa, eɗen gandodiri. Ha heewi. A yi paɗe ma de. Ha heewi. Ko ji paɗe, ko ji déguisement o. Ha heewi, million ngaji ha heewi. Ay, ne heewi de. Eyi, kono an kam mi rokkatama heen. A rokkata, ala problème, non, min koye million ngaji jooɗimi, ala problème. Jooni mboɗo namdo ma série o, holko ɓurma heen welde, nouveau ɗum ɗo ji dañɗa, connaissance dañɗa o? Parce que naane mi nanima e haala mbiɗa hay Alaji e Kisma a anndondiraano e maɓɓe. Holko ɓurma welde e série o? O jaaraama Seydi Wane, ko Pulaar heewi wiide ko mo yettaani sababu yettata Allah. Min mboɗo yetta sababu hono banam debbo tedduɗo Dikko Bari. No mbiɗen ni ko kanko waɗi kam présenté El Hadj. Wa El Hadj waɗi kam présenté Kisma. Donc, grand Mamma kam mi anndi ɗum ko ɓooyi kadi, mais ça fait l'occasion ko e oɗo série min mbaawi annondirde. Min mbaawa kadi jogdaade relation ngaji moƴƴi. E donc mi anndaano ɓe no feewi, ko Dikko waɗi kam ɓe présenté, ko on sahaa noon ɓe noddi kam, ɓe njii profil am no mbiɗa ni, hay so tawi an anndiraaki kam comédien, won anndirɓe mi comédien. Parce que ça, pour l'occasion, mon frère Siré Joom Peeje, sikki heewɓe ene jeeɓa mo sur YouTube. On min juudi gila, sikki gila 2016. Donc, amin mbaɗatno lancé film uji amen tan e YouTube. Mais kam koye oɗo série kam très bien min mbaawi tigi rigi anndude affaire o wona comédie tan. Il faut ƴetten ɗum en au sérieux. Donc, ko cette fois-ci affaire o ƴetta au sérieux, min joui ɗum en e oɗo série woni Fils de Khalifa. Donc, wona question mi wona comédien walla ko mi comédien tan, mbeɗa yiɗi naatde, mi naati, walla mboɗo waawi, mi naati. Alaa, ko casting addi kam ɗo. Te kadi ko rôle mo ɓe njiɗi, e kadi mbeɗa anndi wasta taw ɓe noddi ɗon woɓɓe taw ɓe ngannduɗaa hoore ma keɓaani jouer-ude rôle o no foti haanirde ni. Mataw ko min kadi woni jonɗo ɓe on côté. Ɗum tagi ɓe mbaɗi kam oɗon place. Mbaɗɗa rôle baɗɗo fayida. Donc, merci Seydi Dia, aɗa waawi ɗum. Alaji, mi arta e ma. Aɗa waawi haalande mi no foti keɓɗa e kaalis e affaire? Wima ha heewi tan. Aïcha, aɗa waɗnam problème aji. Wima ha heewi tan, no mbimami ni. Aïcha, min walla ɗum haaltaake e émission o? Non, mais Eyyi, jooni haalnam le fils de Khalifa. Haalnam kuccam mum. Kadi aɗa anndi eɗen nganndi kadi série ji, njaafoɗon kam noon, njaafoɗon série ji men Pulaar. Eɗen njiɗi noon, eɗen njogii cas, kono en ngalaa ndeng, parce que en njiyat fuɗɗoode nde, mbaɗen haa yimɓe fof mbaɗa heen attentionné, yimɓe fof etta hakkillaaji mum. Mais après, en nganndataa to série o fayata. En fait, a ƴeewat oɗo série, nganndaa carrément, waaɓe no Aïcha won annduɓe ko firti théâtre, anndi ko woni règlement théâtre, e no théâtre yarata, nganndaa carrément ɓeeɗo ko ɓe majjuɓe. Mbaar onon ko série mon o wonaa noon to. A waati numéro. Non, mais a fawi heen gite ma. Non, mi namdoto, mbaar wonaa onon ne ko toon jogorɗon yaade. Nawon min, hamin mbaɗa intéressé wu. Après, ngonon addude min, min majji ga iwi jeeri Fati Waalo. Woni ko Jolfo wiyata ko mbëkk miir bi. Mbëkk miir. On mbëkkata miir. Bon, Dia, scénario so tawi a liggiima saison 1, a liggiima saison 2, alaa ko taxata mbaɗa mbëkk miir. Bon, on sait pas. On mbëkkata miir. Ko kewata ko janngo ko Allah tan anndi ɗum. A faami? Donc mi addata ko Allah e place mum. Kono oɗo série ni koko ligga ha paari. Inchallah. Inchallah. Jooni memanam heen seeɗa tan, seeɗa tan, yuɓɓana kam kuccam ko arabe taw nana e série o, pour banndiraaɓe yeeɓooɓe ɗum ɓe, de ɗum ganda ɗum ɗo nana ara e série o. Bon, avant tout d'abord, mi haalno men, mi haal série o ɗo. Pour mi haala, mi wino mi haalta heen haydara quoi, pour suite o quoi, walla continuité o. Kono mi haala heen seeɗa quoi. Ko kaalami heen ko rek woni yo yimɓe ngoppu hakkille e rôle mo Baba Demba Sow jouwata o. Je dirais pas Omar Aykon, mais Baba Demba Sow. Rôle makko o. Yo ɓe ngoppu heen hakkille. A faami? Un. Deux, yo ɓe ngoppu hakkille bureau monsieur le commissaire. Bureau ma won ko kewete toon. Eyyi, sa yi hannde no mbaɗɗa nde invité, min mbaɗi choisir yo ɓeeɗo ɗiɗo ngar. Y a quelque chose. Wona, y a quelque chose. Te so en ƴeewi ko Zeydi woni acteur principal. Reyla, a faami? Kono sa ƴeewi min ngaddi ɓe kamɓe ɗiɗo, y a quelque chose. Parce que notre police nationale, notre police nationale, sa lelima hannde a ɗaanima, a faami? Ko kamɓe. Donc kamɓe, il faut ɓe mbiye jaaraama quoi. Il faut ɓe mbaɗe félicité, mbaɗe encouragé. Te oɗon rôle o waɗi porté. Mon njii heen police, liggey police, vrai, vrai. On memat kadi, hoto meme positif o kadi, ngare kadi e négatif o, e wasta kadi. Eyyi, memooɓe négatif o, ɓen yo mem négatif. Minen ko positif min memata. Non, minen, objectif amen e oɗo film, mi wiyani goɗɗo de, e oɗo film, Zeydi, le fils de Khalifa, objectif amen ko findinande ko moƴƴi tan. Min ngaddani haydara ko boni. Kala hay sa yi sulaar walla hay sa yi neɗɗo na waɗa huunde bonde, anndu wattintoto. Mais attention mon fils, aduna woni heen ko laabi ɗiɗi, moƴƴugol e bongol. Ɗum waɗi théâtre waɗde importance walla film waɗde importance, parce que so a yii aɗa mema seeɗa négatif o, pour gonɗo place négatif o annda ko waɗata ko moƴƴaani pour wasa woppude. Mais so a wii ko positif tan mbaɗta, honɓe ngannduɗaa kadi ma loroy ɗumen. Ay, jooni noon a waɗat positif, mbaɗa négatif, mema heen seeɗa pour baɗoowo ɗum o so yeeɓi wasa woppude. Ok, ɗum ko goonga. Mais aɗa anndi neɗɗo moƴƴata bona. Neɗɗo moƴƴata en même temps ko bona en même temps. Soit ko moƴƴat tan walla soit ko bona. Minen ko moƴƴuɓe min njiɗi waɗde visé. D'accord, aɗa jogii heen droit. E yiɗɓe ɓe ko moƴƴi. Yiɗɓe ɓe ko moƴƴi. So a ƴeewi genre série oɗo, mi a haali ɗum naane, genre ko diine e jamaanu. A faami? Genre sa ari ko boni ko ande sa yi neɗɗo ummima Fuuta, neɗɗo ummima Fuuta ari ɗo bonnama. A faami? Ɗon a faami? Sa ƴeewi ɓi halifa en tant que ɓi halifa, ne waɗa mele double vie. A faami? Sa ƴeewi, leçon o woni neɗɗo wona yumma moƴƴi tan walla bamma moƴƴi tan, forcément ka moƴƴa. A faami? Sa ƴeewi o, mais o ala goto vergogne moƴƴo quoi. Mais omo jogii debbo, ɓiyi ko mo ngannduɗaa ina moƴƴi. Omo moƴƴi, tu vois. Donc ay to min fuɗɗi ɗo ko père min mbaɗi, kala to min mbaɗi to boni min mbaɗɗon to moƴƴi. Kay ko ɗum jinno ɗon jinno. Mboɗo anndi yewtere men fuɗɗiima naywude. Raɓɓiɗinde haala ka tan pour paama. Sa ƴeewi dès la deuxième épisode aɗa nana waɗa piiɗe heen ko wuuri ene jibina ko maayi, ko maayi ene jibina ko wuuri. Leyla. Ko wuuri jibinaama galle ɓe, ko maayi jibinaama galle halifa. Mais firtaani, sibu fulɓe ne mbiya mo fukkaani fooftaani. Wonaa ɗum tan, sa ƴeewi kadi ko audio et visuel. Hol série pulaar mo njiiɗa waɗi quatre artistes différents njimi heen daaɗe nayi différentes? Quatre ou cinq, j'ai oublié exact. Alaa ɗo e alaa. On série woodaani, série pulaar mo ngannduɗaa waɗi quatre artistes différents. Fof ko ɗo waɗa enregistré Pin TV ɗo. Est-ce que a faami? Mi arte naane wonko kaalnoɗaa wonde le casting. Zeydi ko joui ko 100 artiste ñande o waawa jouer ɗum. Et pourtant weeɓaano e amen de, parce que o débutant. So tawi min njiɗno koko yaawi, est-ce que a faami? O ara o waɗa cardet kuddet, est-ce que a faami? Gasa e nder ñalawma gooto, galle o, galle mo min ngannduɗaa min luwannoma ko balɗe 3 walla balɗe 4. So tawi hawre artiste jaawɗo baawɗo waɗa ɗum koye nder ñalawma gooto. Mais so tawi namdi ko jogiiɗo permis de conduire, namdi ko jannguɗo ɓuraana, kaalo sérieux, est-ce que a faami? Fire ɓuraana, on a yiloto ɗo 100 artiste a yan ɗum e makko. Eyi, hoto wi noon? Min mboɗo waawi. Mais bien sûr. Min mboɗo waawi. Kisna hoto wi noon? Kadi sa heɗima kadi hay jimɗi ɗi, e nder jimɗi he jimol e finde 6 heures du matin en jamaane noddina o calligino e tout, vraiment. Voilà. Excellent. Wona hunde wemde quoi. Hay jimɗi hay nder dans les chansons, les musiques ɗum cakkiri wadde enregistré. Sa nani Fatim Samba Diop ko yimata ko, holno wiyata mbuɓɓutu wano mbami ni, ko mbuɓɓutu tan jeeyi wano mbami. Mi anda saɗen ko woni mbuɓɓutu. Voilà, mi anda on. Yewtere nde fuɗɗiima naywude. Jooni mboɗo anndi koye baylu en ngarata e waynaade, parce que Ndey Fatou wi min gasi, kanko yaawi gasi ko oɗo. Donc mi arta e Mama Gaye seeɗa, comme ça ndewa ɗon mbaynoroɗa. Ettu micro ma, mi namdo ma esa. An jooni a woppi ɗuma mbaɗa? Non, parce que an jooni jiimami théâtre o ɓurɗa yitaade hoore ma, mais eyyi, won mbaɗannoɗa ko a woppi ɗum. Min mi meeɗa woppude. An won ka faamani, mais won ko paamɗa walla yejjiti. Damay def, mi waɗa rappel goto tan kadi mi haala wolof. C'est-à-dire min aɗa min leegal mo mawnimi ɗo, to mawnimi ɗo, min mi wona gawlo. A nani? Mi wona ñeeño, kono ɓen jibinimami ko yees mi min ko ɗum gonni jangdam école. A faami? Namdal kagal hakkunde konngol tan e wadde théâtre. Joni noon problème o, aɗa anndi hunde na moƴƴa taw yawata, hunde na yawa taw moƴƴata, hunde kadi na wona arsigo ma tawa ɗon woni. A faami? Mais min les deux là mbaɗanomi cumulé, woni le théâtre et la musique. Hetto ko noon ko mbaɗmi e musique ko, mi waɗi ko heewi, mi yiytaaki en hoore. Mais ne mbaɗmi ɗum, mbeɗa waɗa ɗum e théâtre, mbeɗa waɗa ɗum les, mbaɗa ɗum waɗi secours. Ko wiyetee secours, aɗa anndi tubaak waɗat oto, waɗa pneuji nayi, waɗa secours. Théâtre o wonno secours. Min presque comédie ni njiɗimi waɗde e musique. Mais à un moment donné musique o foti, mais ndekete c'était pas ma bonne voie. Mi hetta ha joni mbeɗa waɗa musique. Parce que sa totti kam jimmi mi jouat, sa totti kam hoorde mi jouat. Ɗo naalanke ɗo e Sénégal no famɗi naalanke mo yaada. Mais théâtre o kadi mi yiɗ ɗum. Koko woni am kadi. Ɓen kadi njiitiɗa hoore ma. Eyi, kadi njiiti men hooram. Jooni noon. Jooni so mi wiinoma jooni question, parce que ɗum ɗo gasi. Jooni question gooto, mbima théâtre e musique jooni, holko refata? Ko mbimami ko kay, aɗa anndi ko yiɗi toon nela toon, min ɗo jooni. Musique ko âge, théâtre, mata annda Aïssa, mbeɗa mi haalan ma. Théâtre jogii meccal mo ngannduɗaa aɗa waawi maaydude heen. Hay sa ka gumɗo, a dañi duuɓi 100, aɗa waawi tottede rôle mbaɗa ɗum. Mais musique, njimri yo, ngamri yo, konngol yo, juugol guitare yo, pareil. Ko âge mum tan wonta tolno ɗa wawata ɗum. Mbeɗa wayi no mbiɗa. Haade ma waynaade, jiɗmi haaldude koye musicien ji. O suɓiima. O suɓiima. Jooni hoto hay gooto noddude, noddu mo jooni ko théâtre o waɗi. Ɓe noddat kam parce que mbeɗa waawi. Ko tampin hoore ma. Ɓe noddat kam min wona kamɓe ko, ɗum ko Allah waɗi ɗum e am. Wayno. Ɗum ko Allah waɗi ɗum e am. Weeli metti fof a noddat Mama Gueye parce que tu sais bien que c'est pas Mama Gueye, mais c'est l'instrument. Voilà ko caggal yettude Allah e nelaaɗo mum, yettude ɓesngam, ma famille, so mi wi ma famille, joom suudam Aïcha Ndiaye, e ɓiɓɓam, e famille, e miñiraaɓam, toute ma famille. Mi yetta kadi joom galle o, wona, woni Daouda Dia, le premier questeur à l'Assemblée. Mbeɗa yetta mo, mbeɗa juuroo mo, e mon doyen Abdou Diop. Vraiment, kanko waɗi min initié tamit e théâtre, vraiment, min nganndi mo. E chargé de la production, woni Kisma Sy, mon frère, e mon fils Dji Alladji, e mon ami Aykon. Kono kadi wonɓe ngannduɗaa ko sehilaaɓe, yiɗɓe kadi France, kadi ko yiɗɓe Piindi TV. À chaque fois que Dieu fait, kamɓe mbiyata kam, kala nde Piindi yaltini huunde, haɗa kay gooto yiɗi, kamɓe njiɗata ɗo yiide. Jooni, il faut kadi mi juuro, mi jaarno ɗumen quoi. E mbaɗo no Jaari Ba, Madame Niang, a faami. E aussi tamit ma femme, Hawa Yaro Dia, debbo mo Fondu, Madame Guèye. Ah, vraiment, kanko, à chaque fois que Dieu fait, o wi ko min wiyaani ma an Mama Guèye, mais kala ko Piindi waɗi min mbeɗa yeeɓa. Ɓen noon, vraiment, so mi jooɗiima ɗo, e oɗo mi dañat occasion kadi haalde ɓe. Wonaa noon? Vraiment, ko weltaade kadi an Aïssa on, tu es ma sœur, tu es ma nièce, en mbaddi huunde fof. So mi wiima noon en mbaddi huunde fof, ko naalankaagal tan mbeɗa haala. Alaa fof ten jaadaani. Alaa fof. Oto jirten bayraaɗe, ko noon wayi. A jaaraama, mi weltiima e émission o, mi weltiima e invitation, mi weltiima e wonɓe ɗo fof, inchallah. Merci. Eyi, Aïcha, ɗum noon a jaaraama nene e invitation. Kadi eɗen mbaɗa remercier wonɓe ɗo ɓe fof. Kadi teŋti kadi e yeeɓiyankooɓe Piindi TV. Eɗen njetta Allah kadi eɗen njetta joom galle o. Sabu ko foti na série poɗɗo ni Fils de Khalifa. Eɗen nganndi, eɗen njetta Allah no feewi nde o rewi ɗo e oɗo galle. Sabu ko naamndi ko e doole ɗe o naamndi ɗe, e tellement ko waɗa e makko ko. E mi sikki so wonto rewanno o joyataake ni. Walla hay so joyaama ko bone tan yaltata toon. Sabu won ko heewi ko naamndi ko nganndanɗaa hoore ma. Eɗen njetta heen Allah nde o rewi ɗo henna. Donc so ɗum ɓenni e nder rôle o, oɗon nan ɗon geɗe mboɗo waɗa ɗon e kadi e konnguɗi mboɗo haalda e inɗe kadi mbaɗanmi toon cité, tellement e sehilaaɓam, surtout boutique to njahanmi mboɗo woɓoya to. Woni sehilam Mamadou Ibrahima Sow, kam ne ko giɗo ko sehil, ndeysaan, machallah, neɗɗo gila hanki taw hannde araani. Kanko ko denɗam kadi no feewi, on tagi mbaɗmomi e cité e film he, mbimi wonde ko kanko jeeyi boutique o, kanko yeeyata ɗum enam toon e nder rôle he. Donc mi salmini banndiraaɓe kala kadi, mi yetti e jinnaaɓam wuurɓe o sahaa jooni, gila e miñiraaɓe baabam kadi mboɗo duwano jinnaaɓam sankiiɓe, yo Allah subhanahu wa taala yurmoɓe, yaafooɓe. Mbeɗa yetta kadi joom suudam, mboɗo duwano ɓesngam kadi, yo Allah waɗ heen barke. Ƴeew mo wona mbaɗe mo ɗon haa goɗɗo dañe. Noon de mbiɗa kono goɗɗo arat. Madame Dia, mi salminiima. Donc salminde banndiraaɓe fof e weltaade kadi e wiide haza, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhaji, mon fils. Bon, ko mbaynotoɗa kadi, aɗa waawi haalde projet ji ma? Projet jam? Bon, pour l'instant, min projet jam fof ko Zeydi tan. Non, Zeydi tan. Zeydi yejjitaama boom. Eyi. Aɗa anndi e goɗɗi? Wa, koye ɗum min gollata quoi. Kadi koye ɗum min ñaagi Allah. Kala ko min dañata, yo min dañ ɗum heen quoi. Donc, projet ji nan ɗo ne keewi. Kono koye oɗo projet wona, te oɗo projet tahi min ngari ɗo. Donc, mi wawata haalde goɗɗi projet quoi. En tout cas, inchallahu rabbi, so tawi ko qualité, so tawi ko ngannduɗaa ho fulɓe na mankano ɗum, yo ɓe mbiya alhamdulillah, ɓe nganndi ɓe dañi quoi. A pari. Oh, pari. Inchallah, donc, machallah. Mam ligo, mam ligo, et puis tous les réalisateurs, yo Allah suur tan yitere e hunuko. Amin. Machallah. Amin. Donc, mi yetta Allah, mi yetta Nelaaɗo muɗum, mi yetta Ceerno Mbaye Mawlana Cheikh Ibrahima, mi yetta famille no feewi, mi yetta mawnam no feewi. Mi yiɗa waɗde cité innde maɓɓe. Yettuɓe tan. Parce que mi yettat ɓe rek, parce que mi yiɗa boom. ɓe ngannda, a faam. Mais mboɗo yetta ɓe no feewi, feewi, kala feewi, kala ko dañmi hannde, walla kala to tolnimi hannde peut-être. Te min mi tolnaaki taw hay nokku ni, comme almuudo, comme no mbimami ni, kono feewi. Mais aussi mbaɗa yetta Kisma, parce que kala ko njiɗa e aduna, woodat to rewi quoi. Donc, omo nana affaire uji keewɗi e yam. Kadi ko neɗɗo mo ngannduɗaa o jagiri kam comme frère. Ko neɗɗo mo ngannduɗaa chaque jour que Dieu fait, so min njiyondiri rek ko liggey. À part ça, o noddat kam téléphone, waɗa kam conseil. Donc mi waawa haalde fof quoi. Kono mbeɗa yetta mo no fof. An liggo tan. Mais mbeɗa yetta aussi, mbeɗa yetta aussi no feewi tous les acteurs et tous les actrices de Zeydi le fils de Khalifa. Honnêtement, parce que liggey o no muusi. Wood gooto jour mo ngannduɗaa mi jooɗi tan, mbimi non, ɓe mi joginiiɓe ɗum ɗo quoi. Hakke. Gooto fof ƴettumi appel, ƴettumi téléphone am, noddumi ɗum. Je pense que Ousmane, hein? Wallahi, parce que affaire liggey o muus. Te a heewi heen débutant ji ngannduɗaa hay jooni puɗɗi liggey o muus. Donc mbaɗa yettoɓe kamɓe fof. A faami? Inchallah ma wood goɗɗe plateau ji ngannduɗaa hannde min ngarno rek pour waɗde leeral. Min ngarno aussi pour wiide yimɓe ɓe, on est là, on l'a fait, on s'est sacrifié, on s'est tué pour l'avoir. On l'a eu, allons la regarder. Inchallah, ma moƴƴu. Voilà, seydi Ba. C'est ça quoi. Annda conseil. Jaaraama, mi yettima no feewi nene. An ka ɓinngel am, conseil tan woni koye yaa. Hoto wat, hoto yeccito. Yaa tan mbaɗa foncé, machallah, ka cukalel. Emin nganndi qualité ma kadi, emin nganndi mbaawka ma, minen mamin mballe inchallah, yaa. Hoto heɗo, hoto détail, hoto haal, an liggo liggey ma tan. Inchallah. Jooni noon concept émission o, oɗon nganndi ko Comédie Show wiya, kala galɗo ɗo, ɗo ko jalni. Hay so ko seeɗa tan, Kisma, an ko mbaynotoɗaa ko, il faut ngadda heen seeɗa jalni kam banndiraaɓe ɓe jalno. An ɗum ko an tottumi ɗum. Yo banndiraaɓe jal seeɗa tan. An jaraani kaɗa wayno. An jalnu banndiraaɓe. Mi wona comédien, kadi mi suwa, ɓe suwa lowam comédie quoi, ɓe lowaani mi comédie. Eyyi, rokkam seeɗa. Non, mais an ko ñin ngaddanaa ham. Hein? No kaldanaa e ham nde téléphone. A wi ɗum kay par force, welu mbeewa, welu meewa, mbittu meewa. Ala, ala. Ah, ɗum o haaltaade. Eyyi, haal tan, haal ko jalni seeɗa. Ndeysaan. Ko waɗi fof, bon, mi salmini yimɓe fof, mi juuri yimɓe fof, mi salmini famille am, wonɓe fuɗnaange, hirnaange, rewo e worgo. Kala ɗo ɓe ngoni e aduna, mi salmini, mi salmini giƴiraaɓe am, mi salmini sehilaaɓe am fof. Mbeɗa ñaagoo yaafuya, sahaaji ɓe njiɗa heɓde mi téléphone weeɓata. Parce que ko liggey o wayi noon quoi. Mais wona sago, sinon sago ñande fof mi haalde maɓɓe kam fof. Donc mbeɗa ñaagoo ɓe heen yaafuya, mi yejjitaani hay gooto maɓɓe, mi waawaa limtude. So mi limtii innde tan mi juuma. Eyyi, sibu eɓe keewi machallah. Mais mbeɗa yetta PDG meɗen encore une fois, hono Daouda Moussa Dia. Mbeɗa ñaaganoo mo Allah yo Allah juutnu balɗe makko, moƴƴina battane makko. Amin. Sibu oɗo série, ko Alaji winndi mo, ko duuɓi keewɗi, mais heewɓe ngenndino. Ɓe tawi teddi, ɓe njoƴƴini. Nde kolmi PDG, o wi kam ene teddi, mais leñol men ene jari ɗum quoi. Ɓe keɓa leñol men daña qualité, daña ko moƴƴi. Enfin, niveau o monte quoi. Te mbeɗa sikki ne kay ɓe njii niveau. Ko mawɗum yettere Allah. Donc, mbeɗa waɗa mo remercier on côté quoi. Bon, Kisma, ɗon mi ɓeyda heen seeɗa. Mi ma haalama tous les jours. Njaafoɗaa rek, mi uddino quoi. Kono so leñol ngol dañino quatre, waaɓe no makko. Ɗum ko haala. Nana Hollywood. Théâtre plat, nana Hollywood. Série o ɗo, décor o rek, c'est des millions, aɗa anndi. Non, no heddi ko ala. En tant que chargé de production. Mi hokka maye mo mbinda o. Ɓe mbi temps o gasi. Ala, kono mi totta, mi Eyyi, yawno waɗde, yawno. Tongu, tongu. Bon, en fait, won yummiraaɗo gooto, est-ce que a faami? Anndi waɗi yimɓe yiɗɓe seernaaɓe ndeysaan. Ko yiɗɓe seerna taw joomum janngaani, taraani, hay huunde anndaa heen. Mais kala ɗo nani daande ceerno, hoto dogat, "Ceerno kaari, ceerno kaari, ceerno kaari." Jooni o yehi toon, o yahno ko ziyara quoi, o yetti, wiya ceerno dal maayi. Yimɓe ne ngoya, ne ngoya, ngoya. Après yimɓe woɓɓe ngari mbi, "Onon ndeƴƴe hankadi, kaari wiya maayi. Ko on leftat joomum tan ndeƴƴe." On ko woya. Ɓe mbimo hay nelaaɗo maayi woyaama, deƴƴaama, saha, saha, saha ceerno. O wi, "Ha? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam." Tan o ɓeydi. Way, gab yo, mi dañi bone yo. Kako sikano ko nelaaɗo ene wuuri quoi. Il n'est pas sérieux. A jaaraama. Eyyi, mbiɗo wiya banndiraaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Ɗum wonno yewtere mon Comédie Show. So tawi hon ko haalaa ɗo ko henanaaki on, mbiɗo ñaagoo banndiraaɓe yo njarlo mi njaafo mi, nde wonno ko haala wayi noon, njiɗnoɗen tan ko yo moƴƴu. Eyyi, mi rutto kadi e jettooje, mbiɗo yetta PDG amen hono Daouda Moussa Dia, mbiɗo yetta kawam Abou Diop, Tata Leyla, kaw Hammat. Mbiɗo yetta technicien ji wonɓe ɗo ɓi, mbo limi kala juuma, calminaaɗi mi fawi ɗum e junngo Ndeye Fatima Sali. Yo ɓennin calminaaɗi ɗi. Mbiɗo yetta kadi Leyla, Leyla Sy, no Leyla, Leyla. Ko caméra ji ɗi. Leyla Sy, debbo mo Damga, debbo mo Mantes-la-Jolie. Machallah, teddinde ma annda ɗum weeɓaani. A annda neɗɗo, a yiyaani neɗɗo, teddina ɗum, ɗum weeɓaani. Leyla, mboɗo wiima merci beaucoup. Mo yettaani Allah yettata sababu, mi yetta Aissata Ndiaye, joom revue de presse e Pindi TV. Mbiɗa yetta neenam Hawwa Sambo Doya, mbiɗa yetta kadi mawnam sehilam hono Sohna Faati Adama Idi Mbabba Tahoruba. On debbo kala ɗo ndariimi, dariima ɗoon, so tawii mboɗo dañi ko weli omo dardoo e yam, so mi dañii kadi ko metti mboɗo yiya mbo. Mboɗo yetta kadi Jama Noir, Aissata Mody Mbodj, Madame Sy, joom Belgique. Wutteeji ma fof ari, wonaa wutte gooto, wonaa wutteeji ɗiɗi. Inchallah, émission ŋaaji ɗiɗo garooji, min waɗ ma ɗum promettre. Mamin ñaanto ñaantule ma. Tata Rugi Sall, mi suwaa yiide taw wutte ma. On jaaraama, banndiraaɓe. Mboɗo wiya on e semaine goɗɗo, tawa ko comédien goɗɗo walla comédienne goɗɗo, tawa ko ɗo e nder Pindi TV. On jaaraama beaucoup. Pindi TV koy dañi wune mbiyen Pindi TV. Pindi TV dañi wune mbiyen, mbiyen Pindi TV. Pindi TV dañi wune mbiyen, mbiyen Pindi TV. Pindi TV.